mbaɗa an foti réglude galle eɓe sukaɓe ɓe mbeɗa wawi réglude ɓe kono minne ne jinmi ko jaɓana kam ko kalmami ko jaɓ ɗum a fota wadde encourage sukaɓe yo piyam Abou Thiam a fota wadde encourage sukaɓe yo piyam tinade pieni min mi piyatma mi tawa kadi mi anda ɓe piima mi anda a tawi mi ɗon walla mi haydere mi anda hen mbeɗa leliɓe ɗani a tawama piggal ngal mi tawama Abou Thiam a tawama coowo fuɗɗorde piggal ngal a tawama yala min kontani e mbaɗa kam menace a tawa aɓen koɗi to min mbeɗa hoɗi ga hono tinnami aɓen koɗi to min mbeɗon hoɗi ga hono tinnami Thierno Mody an gonɗa ko yidinadeyam hakkude malla gonɗa ko yidinadeyam aɗa towañi mbeɗa waɗa mi cokkas mi natanema ko gowa talanduma wadde mi cokkase nda Abou Thiam dewgal ngal an hummi ɗum min humi eyyi kon somi fiyama an foti régloyde ɗum ala wona gon gay sa fiyami wonda kono piyeteɗa mi wonde mi daro hen koɗo ganduɗa hoorema taw ka toñal kono ko an toyi gueɗema kam min kam mom liggi ɗum an toyi hay galle o Abou Thiam a natta hen are so Allah jeeyi ɗon ceertenen ɗum gasi wadde gasi damin mi dañta ko muusi kam naɗa ɗon gomɓara woytonoma aɗa wala mi wonta arde galle mi wonta arde galle mbiɗa gasi o probléme sa régli probléme o ha yewti kay komata toon hande dal jinmi ko fammindema tan so takkusan yoni sa yeehi to galle to faado faade bari to saɗa yiɗi jaam sa eyyi saɗa yiɗi jaam faato faati bari to maala toon hande ha janggo paya to astu gonde tan naade sundu mi ɗano sa yiɗi ɗano sa yiɗi ɗano walla sa yiɗi ɗano boyji noon ha e boyji kam mami hande ɓe goppa tan ko toon paaɗa mami wiɓe ɓe goppa taw kono astu paara noon ɓen hay somi wima noon ɓe goppaɗa hunde ne anni tan ko hunde so rewnama lawol tan gasi gonga ene weeli tan mami a suudu fatou ba ay ɗum ɓe yimɓe ɗi so kaɓi tan wona mabɓe gonɗo e fenan mataw kam an e sukaɓe joni wasama gonɗo e fenande takkam ɗum yala ko ala takkam fenande mbaɗa ko gowɗa wadde sukaɓe cukleke ɗo fimaw tan natti dañde goo cukleke fimaw tan wona kamɓe gañanima kam koɓe warɓe naɗe gañani Allah jarama jarama subhanallah la ilaha illallah muhammad rasul ceerno waɗi yadde so heeɓi piggal wona ɗum nawno ɗum so Allah allahu akbar aɗa haddi hen wallahi mbaɗay tampe Kumba an hande ñantima koy mi yima an a yiyan an to ñettuɗa ɗo ala o ko tergal yo jasnere o ila la no wuli ɗum wona jasnere e ɗeɗo paɗe ɗum wona jasnere ɗum mawɓe guindir ɗum ko sumata foti joni aɗa lerde ko ñamata mona foppe beurre hay tan foppa ko beurre de mbaɗa ɓalli ɗum kam aɗa ɓalli aɗa beurre ñumri ko ɗondirani Thierno Mody min aɗa warani a juga mamay daddini te Kumba Thierno Mody an kam aɗa selli yam jamalla wone ha rewɓam nanma joni kam wiita debbo go aɗa nden debbo go jogui noon joni kay ha rewɓam nanma mbiyanma taxam men me jogui wala Thierno Mody joni tarɓe fo aɗa hatten yo Allah yawɓeede aɗa hatten tarɓe yo Allah yawɓeede Thierno mo hattenan tarɓe goto hattenan sanma tar yo Allah yawɓeede ala Thierno mo ustu kay nen seeɗi mbaɗi innoma hen wattude ala min kam ala ɓe tar ko jooɗi men kam mi fusa assurance jooɗi men fusa sanma ko heddi ko faati ara en a haali ko joni noon a yiyan asuko humbi caggal mum ko ɗum kam so rotenno wote so jooɗima guitay leydi oɗo no wiyete Kumba guitay leydi ala asu ñawdaki asu ñawdi asu so ñawdano so haɓɓunoɓe caɓal mudere makko a yaha mbaliya galle maɓɓe kakelam noon minen hay galle maɓɓe nata a wal toon an Thierno Mody wal toon wayri toon Thierno Mody wayri toon a yihi toon mbiya wayri toon a nana no mbaɗɗumen sukaɓe mbimi hay cuule guuro to avant toon taw ana yi waloye toon ɗum tagi a yiyan mbayɗo an neɓude a nanan ko mbimam ko min kay mi yeddani mi yeehi way guila jaami ko yaltini kam toon min mbaɗani ko yaltinma wona wadde sukaɓe yo waddunma e soir ma soir wona ɓiɓe la ilaha illallah ala Thierno ittirnani Seydou Ba e tokora Modou mbi tan jeeya kam bandiyagal iwoni aɗa min kam ancien sula ruttinta bone ruttintare ɓe gartan eɓe jeeya kam salo pariyagal kolluɗaɓe jamragal aɗani Seydou Ba no wonde asma guila mbat moom womere becce piip oɗo jiide iyami Thierno namdi koɓe mbiɓe piɓa maɓe tongima holɓen sukaɓe ɗum ko wuuro ngo fof ɗum haala jankiɗo haalani ko ala Thierno Mody ɓe mbiɓe pima maɓe tonguma min mbaɗɗa yaru gotel min gorkon tongam guiƴam no tongan min iwonaji ɗo ɓikkon ma kay saka ɓiyam ɓikkon ma e hoore mbakam tongun ɓe mbi tan Modou tan mbiɗa guilɗo handicapé el kanko tonguma ha ɗisɗa nokkuɗa fofde ala noon Seydou Ba to nanda ɗum ɗo kala ko ñalle wuuro he ko min ana mi woni retour kaba walla nanay ɗum tawi feram bonide
Ndonu Extrait boni nde wadde ay awɗo Thierno Mody joni ko ni mbatten tinna ɗum aɗa andi an aɗa yiɗi asu ha ɗon wawi haadde aɗa yiɗi mo gonga de wallahi asu so fawam ɗo faade ɓe so fawam ɗo defma jeewol ngal kantiyal ko fawama ɗo ko asu ƴettata par ce que machallah so fawam hen ko asu ƴettata caggal mo ko machallah mo heyɗani mo haari teɓ eyi joni ni mbatten aɗa yiɗimo mo mayanma anno mbatten a yiɗo arɗo walade walla yiɗaro walade o ari ɗo lawol gotol lawol gotol jaɓanta ɗum ɗo nan Thierno Mody ko mbawmi hen on ko mbawɗa hen yimma ko posma tekkani walla wona kon an woppu poste tek wona poste tek jogoto debbo wadde mata timmani gorago ma timmani wari aɗane o wawa ummade galle mam nene foof omo ara gallam on wawi kay ɓeɗa ko dewgal wona gaynagal ko dewgal o ara jamma foof e Allah no watte acci kuude jungo ɓesɗo hunde ndi ɓoftani e ndiɗo wona min woni kumba min woni rodduɗo min yahata min arta wallahi min ka acci jungo ɓesɗo min fawi hen TV5 joni noon a wota ko gadduɗa aɗa andi kam maire am mawɗamanta maire a wota ko powɗam yiyama danma asu jamma fof Allah mo jiɗɗa maddama o wala ɗo hen ko joguinomi ko mi soodi ɗum ripas ɗum ala probléme no parɗa fof mboɗi fo woni so Allah lamɗo jaaɓi ɗum ñande mbaɗanɗa kam ɗum ha asu ari wattu walde normal kala ko jiɗɗa waɗande Thierno Mody dimo ko konngol mum de ala a meeɗi nande Thierno Mody fini mi meeɗa nande kono dimo ko konngol mum de so Allah jaaɓi kam no gadi ɗum ɗo premiére fois deuxième fois a dañi ko belɗa hen a addanani mi yaha mi haalan ya faati ɓe andi ko min addata min ruttina momi haalan ɗum faati bene sa addani tan ko kalno faati bene ɗum kam ñande mbaɗɗa ɗum mi anda liggey ma timmi ala probléme so Allah lamɗo jaaɓi ɗum kay sa nelima ɗa ko defuye ko bo tedde nelaw so ginnaw bonna mam nelaw ko watti ar wallahi ko mam nelaw ko watti joni wona ɗanno ma ɓeddade wallaahi ko sokola waɗate ma inchallah mboɗo mi yaha aboyi addude bonɗo kay way hande hande o information hande kay moƴo gadduɗa machallah wallahi a jara wallahi ko dewal de debbo tigui won ɗo bonni ɗum tan fenani holko wonano fenani netta o wiide mo wattu addande kam ɗo as elle noon wawi ɗum min noon ayi guila ñamine lawol jeere kono suka debbo mbiɗo kam bammodi Coumba wi kam a fiyama allahu akbar guille gandumin feeram boni min Coumba o moƴƴi kay bonni ɗum takko ka Coumba ñande naati dey jeygol fof ko ka nanni ɗum jeygol te ɓuuri bonde e feno ha para wiye yo haɗa hakkude men ɗum ɓuuri bonde e feno neɗɗo fena para wiye yo haɗa hakkude men asu kay sam dañi ñande fof on wara walade ɓurni kam caggal joni mi natti wawde nadde galle dasam naati galle mi fewdirete sukaɓe min no rutinta bode abou thiam ko tapet abou thiam ala ko hulni ɗum sukaɓe sona menace uji min noon tugle watta kam menace yo Coumba wattu wallahi so Coumba waɗi ɗum woppat abou thiam ɗo ko jawdi baba woni ɗo jawdi baba ko bigi babo tan jogi kamɓe nendi babo go jiɗɗa serru ko wasi ñene jibinaɗa bamma seeka e liggey mum nenam yewe ko jiɗa haali fo kono wata yaw nenam indema ay bamma taw nacciɗa kiitaɗo aɗono noon goɗen ko dañele basaji aɗuno ko dañele basaji foftiri himɓe hey ya haaju min arfiyam ma yima mi arfiyam ma yi jaw fiyam bimi ar ko fini fiyam ko mi fiyanna min aɗa wawi kam ko fiyanna mi fiyanna aɗa wawi mi fiyanna mi amajani fiyam amajani sa wi ham ɗo dare fiyam mi hattara wona ɗon dara jotte halka yoni yonan e andi ma yonan yoko deƴƴu yonani mi deƴƴa mi andi ma bandi ka say aɗa yaɗa waalo usfa ko aɗa waldara ma ko wadata ya waalo ko wadata ja galle o ɗon janta ɗum jore ƴetta sayma potira funnaji aɗa ɗum baɗowo ɗum dara kono ko woni gonga ko mi haala ɗum e galle haale mo ndaw a ñaari mi hersi wali yet mi fina mi arta boye bere dose ɗum kay welani masrat ɗum kay welani masrat kilo ha waram won kadi jiɗinɗa ko ɗayɗo hono ma ñaarel dara ha koram ɓeysa dara koye maayo waɗire woy hama perwatrayma hama sohlani ma kamawɗo ko naworɗom hama bonu jode servirde cagatagal ma fo haƴƴi jode servirde so yiɗi ceerum gallam yo hanndiwirani e ceerum mbeɗa wela mbeɗa yiɗɗi ande aɗa yiɗe heɓani aɗa yiɗe heɓani
gor ada ma hen a heɓara abadan mi heɓirtani parɗeyma min ni walayma haaju ni mi heɓirtani sa yehide sa yontande marché yehide arta ɗo e galle forso ɗo forso mbimami galle o ko beleɗe so wona komi mayɗo ala ko sa galle o kecci kala ne mbaloyɗa wallade ma rufi ne gonne mbaloyɗa wallade ma rufi baradam rufide somi ari mami siw oy baradama rufi a waltoyta ko ɗe garaɗo hay gote mi wonda ɗum hokke hay soko yontande mi sohlani ala momi wajo Thierno Mody hay soko jango goro guittira mettema akka sam hay goto mum mi sohlani bye bye ka boccon ani biye fof on dayde ndeysa ko ñami hay jibinta ko seli laya kala ko yelte wande hay so ngarani fiɗen an kay ko noon tan kono a yeeso ko lawol goto e moɗon kala ne janje walla on janje kata mum aɗa sikka dañi a dañani Thierno Mody ne sikka dañi te dañani wala hal yiide mbeɗu mum jeeran goto e mon fof nana janjide hoto men a yeeso Modou noon so Allah jeeɓi min ceertani taw o dikkima ko wawana oɗo combat mbo fuɗɗi ɗo wanda to wortoy to ɗum ha Saydou ari so Allah jeeɓi mo wandu wona kanko tan woni sagata e galle he kanko ñamminteɗo mo yerne o wawi murtude o wawi wiide mo omo daromo fiyen saka noon ñamminowo mo eyi ha Saydou Bara so Allah jeeɓi Saydou ari mo andu ko jeeɗimo to